Bab 370, Riyadu Salihina, darsu 5. Wa an Abi Hurayrata, ƴettama Aba Hurayrata radiyallahu anhu, anna Rasulallah, nde Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, qala, o maaki, qala rajulun, gorko goo wi, ñande goo, la tasaddaqanna, mi ittay, bi sadaqatin, sadaka, wallahi. Fa kharaja, o yaltidi, bi sadaqati, sadaka makko on. Fa wada'aha, o waɗoyi ɗum, fi yadi sariqin, e junngo ngujjo, bi maana okkoyi ngujjo, o annda noon ko ngujjo. Fa asbahu, yimɓe ɓen weeti, yatahaddasuna, hiɓe yewta fii makko. Ye, tusaddiqu laylata, an ittoya sadaka e o jemma feƴƴuɗo ala sariqin, okka ngujjo. Fa qala, o wi gasi, Allahumma lakal hamdu, Allah ko an woodani yettoore nden. La tasaddaqanna bi sadaqatin, wallahi mi ittay sadaka ɗo. Fa kharaja, o yaltidi bi sadaqati, e sadaka makko on. Fa wada'a, o waɗoyi ɗum kadi, fi yadi zaniyatin, e junngo jinoowo nden ñande kadi. O koye jinoowo o annda. Fa asbahu, yimɓe ɓe weeti, yatahaddasuna, ɓe yewta. Tusaddiqu laylata, an yaha itta sadaka o jemma. Ala zaniyatin, e dow jinoowo. Fa qala, Allahumma lakal hamdu ala zaniya. Allah, ko an woodani yettoore e o jinoowo ɗo kadi. La tasaddaqanna bi sadaqa. Wallahi mi ittay sadaka kadi. Fa kharaja, o yaltidi. Bi sadaqati, e sadaka makko. Fa wada'a, o waɗi ɗum fi yadi ghaniyin, e junngo patron. Fa asbahu, ɓe weeti, yatahaddasuna, ɓe yewta fii ɗum kadi. Tusaddiqu, an itta sadaka ala ghaniyin, e dow galo. Fa qala, Allahumma, ya an Allah, lakal hamdu ala sariqin wa ala zaniyatin wa ala ghaniyin. Fa utiya, o ara, no wona ko e ɗoyngol goɗɗum ari mo, fa qila, ɗum tigi wi, e lahu, wonde hino woodani mo. Fa qila lahu, ɗum tigi wi'ani mo, amma sadaqatuka, amma sadaka ma moytuɗa on ala sariqin, e dow ngujjo o, fa la'alla Allahu, no gasa Allah, an yasta'iffa, nde o nefinoto, e an sariqati, gay nguyka makko kan, o acca, no gasa o jaɓa, no gasa ɗum ɗon walla mo o acca nguddan, e o acca nguyka. Tawi ko tampere wonno wujjude. Amma zaniyatu, amma jinoowo on, fa la'allaha, gasa on sadaka ɗon, an tasta'iffa, nde o definoto an zinaha, gay zina makko on. Ammal ghaniyu, amma alɗuɗo on, fa la'alla, no gasa kanko an ya'tabira, nde o taskoto, o annda ja okkoreede no weli, fa yunfiqa, kan kadi o itta ɗum ɗon sadaka, mimma ata Allah, immorde ko Allah okki mo kon. Rawal Bukhari bi lafzihi wa Muslim, Muslim bi ma'nahu, ma'nahu. Ɗum ɗo ko hollugol en wonde kala mo okkuɗa sadaka maɗa o tawi tun ko julɗo, wonde haray ɗa mari baraji. Kenen ngo wiɗen, hay si ko keefeero, haray ɗa mari baraji. Wano ƴettama e makko, kanko Abu Hurairata, qala, kunna, men laatino ma Rasulillah, wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fi da'watin, e nder noddaandu, fa rafa ilayhi dira, wanti e faade makko sogonal ngal, wa kanat, o wi, wa kanat, o laati, tujibuhu, hin, wa kanat, ngal laati, tujibuhu, ngal wela mo, beliru e sogonal ngal. Fa nahasha minha nahsatan, o ŋoñi e muɗum ŋoñande, o qala, o maaki, ana sayyidun nas yawmal qiyama, ko min woni koohoojo yimɓe ñande darngal. Hal tadruna mimma dhaka, est-ce que hiɗon anndi ko honɗum woni ɗum? Ko yajma'u Allahu, Allah hawtindiroya al awwalina wal akhirina, aditiiɓe e sakkitiiɓe, fi sa'idin wahidin, e boowal gootal. Fa yanzuruhumun naziru, ndaaroowo ndaara ɓe, wa yusmi'uhumud da'i, e nanoowo noddoowo nana. Wa yusmi'uhum, nana hito maɓɓe, ad-da'i, ewnotooɗo. Wa tadunu minhum, ɓattooɓe, ash-shamsu, naange ngen. Fa yablughu nnasu, yimɓe ɓen hewta, minal ghammi, immorde e suno, wal karbi, e tampere, ma la yutiquna, kon ko ɓe waawata, wala yahtamaluna, ɓe waawata muññaade. Fa yaqulu nnasu, yimɓe ɓen wi'a, ala tarawna, ene on yi'al, ila ma antum fihi, faade e tampere sonja ko on ɗon ngon e muɗum, ila ma balagakum, faade ko hewti e moɗon immorde e tampere. Ala tanzuruna, ene on ndaarata, man yashfa'u lakum, on mo no tefana on, ila rabbikum, faade ka joom mon. Fa yaqulu ba'du nnaasi, yoga yimɓe ɓen wi'ana, li ba'din, yoga, abukum Adam. He mayen ka baaba meɗen Adama. E ka baaba mon Adama. Fa ya'tunahu, ɓe ara mo, fa yaquluna, ɓe na, ya Adam, anta abul bashar, ka woni baaba ibnu Adama fof. Khalaqaka Allah, Allah tagiri ma, bi yadihi, junngo makko ngon. Wa nafakha, o utti, fika, e maɗa, min ruhihi. Wa amara, o yamiri, al malaikata, fa sajadu laka, ɓe sujjana. Wa askana, o honni ma aljanna. Ala tashfa'u lana, ene baaba, a tefanta men, ila rabbika, faade ka joom ma, o ñaawa tagoore nden. Ala tara, e a yi'aali, ila ma nahnu fi, faade ko wonɗen e muɗum e nder tampere. Wa ma balaghana, e ko ko hewti en ɗo e tampere. Fa qala, o wi, inna rabbi, annde no joomi an, ghadiba al yawm, himo moni hannde, ghadaban, mone, Lam yaghdab, o monaaki, qablahu, ko adii nde ɗo ñalaande, mislahu, sifa o ɗo bone. Awa kadi, walan yaghdaba, o monitotaako, ba'dahu, ɓaawo ngal ñallal, mislahu, sifa o mone ɗo. Wa innahu, kono nahaani, o haɗiino lan, ani shajarati, ñaamugol leggal ngal, hiɗon anndi ɗum ka Alqur'aana. Fa asaytu, mi yeddi, nafsi, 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 hannde ko hoore an, ko hoore an, ko hoore an, maapini lan, idhabu, yahee ton, ila ghayri, faade e goɗɗo goo hara naa min. Yahee ɗaɓɓon goɗɗo. Min mi gaynataa, mi suusataa, mi terataa. On faami? Fa dhahabu. Kañum yimɓe ɓen, ɓe yaha. Acce hakke ko ndaygu ngun, min heɓɓitaade. Fii no waawru faamoraade seeɗa. Aywa. Fa dhahabu, idhabu ila Nuhin, yahee ka Annabi Nuhu. Fa ya'tuna Nuhan, kamɓe yimɓe ɓen, ko ɗum woni enen le joyi. Ɓe ara Nuhan ka Annabi Nuhu, fa yaquluna, ɓe inna, ya Nuhu, anta awwalu rusul, ka woni arande e nelaaɓe ɓen, ila ahlil ardi, faade ka yimɓe leydi. Wa qad sammaka Allahu, gomɗii Alla wi'ii ma abdan shakuran. Ala tara, e a yi'aali, ila ma nahnu fihi, faade ko wonɗen e muɗum. Ala tara, e a yi'aali, ila ma balaghana, faade ko ko hewti en. Ala tashfa lana, e a tefantaa men, ila rabbika, faade ka Joom ma. Fa yaqulu Nuhu kadi jaabo, inna rabbi, anndee no Joom am, ghadiba al yawma, himo moni hannde, ghadaban, mone. Lam yaghdab, o monaaki, qablahu, ko adii nde ñalaande ɗo, misluhu, sifa o ɗo mone hannde, wala yaghdab, o monotaako kadi ba'dahu, ɓaawo o mone ɗo, mislahu, yeru o mone adana. Wa annahu, ko woni, qad kanat li, gomɗii laatanike lan, da'watun, noddaandu, da'awtu biha, ndu mi noddirno ɗum, ala qawmi, dow yimɓe am ɓen, mi huɗi ɓe. Nafsi, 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 hoore an, hoore an, ko ɗum maapinimmi. Ɗon anndi, o wiino, ɗon anndi ka Alqur'aana, rabbi la tadhar alal ardi minal kafirina dayyara, innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffaran. Hiɗen annditi ɗum. Idhabu, yahee, ila ghayri, faade goɗɗo goo, ko hinaa lan min, idhabu ila Ibrahim. Anndi ko Nelaaɗo on sifanaade ɗum sahaaba en. Yahee ka Ibrahim. Bi maana ɗum ɗo waɗaali taw. Ko Nelaaɗo sifanii en no feƴƴiroyta. Fa ya'tuna Ibrahima, ɓe ara ka Ibrahima, fa yaquluna, ɓe inna, ya Ibrahim, anta nabiyullah wa khalilu, njaatigi makko, min ahlil ard. Ishfa lana, tefan men, ila rabbik. Ala tara, e a yi'aali, ila ma nahnu fi. Fa yaqulu lahum, o innana ɓe, inna rabbi qad ghadiba al yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa lan yaghdab ba'dahu mislahu. Wa inni min kuntu, mi laatike, kadhabtu, mi feni, salasa kadhibatin, penale tati. Nafsi, nafsi, nafsi. Ɗen penale tati kadi o nodday ka numéro téléphone ji 664 60 53 09. Même numéro e réseau ji hedditiiɗi ɗin fow. So en wii en adday ɗin ɗon tati ɗo wondude e qissaaji majji, on juutay. Idhabu, yahee, ila ghayri, faade goɗɗo goo, ko hinaa an, ko hinaa lan. Toɗena, idhabu ila Musa, yahee ka Musa. Fa ya'tuna Musa, fa yaquluna, ɓe inna, ya Musa, anta rasulallah. Faddalaka Allah, Allah ɓurniriima bi risalati, nele makko, e wa bi kalami, e haala makko kan, ala nas. Ishfa lana, tefan men, ila rabbika. Ala tara, e a yi'aali, ila ma nahnu fi, faade ko ko min woni e mum. Fa yaqulu Nuhu jaabo, afwan, Annabi Musa jaabo, inna rabbi ghadiba al yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislah, wa lan yaghdab ba'dahu mislah. Wa inni min qad qataltu, gomɗii mi warii, nafsan, wonki, lam umar, mi yamiraaka, bi qatliha, wargol ki, mi warii mo mi nelaaka wargol. Nafsi, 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 idhabu, yahee, ila ghayri, faade ko hinaa lan min, idhabu ila Isa. Fa ya'tuna Isa, ɓe ara Isa, fa yaquluna, ya Isa, anta rasulullah, wa kalimatu, e daalal makko, alqaha, ngol o fii, ila Maryam, wa ruhun minhu, wa kallamtu nnasa, hiɗa yewtida e yimɓe ɓen, a yewtidi e yimɓe ɓen, fil mahdi, ka wuuforde. Ishfa lana ila rabbika, ala tara ila ma nahnu fi. Fa yaqulu Isa, inna rabbi qad ghadiba al yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa lan yaghdaba ba'dahu mislah. Wa lam yadhkur, o jantaaki, damban, bakkaatu fus kanko, kono ɗon kadi eɗen anndi ko o wullitotoo kon. Nafsi, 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 idhabu ila ghayri, idhabu ila Muhammad. Yahee ka Muhammad, ko raɓɓiɗi kon, fa ya'tuna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ara ka Nelaaɗo. Wa fi riwaya, no ari ka fillayee, fa ya'tuni, ɓe ara lan. Riwaya ko ko non ardi. Fa yaquluna, ɓe inna, ya Muhammad, anta rasulullahi wallahi, wa khatamul anbiya, wa qad ghafara Allahu laka, gomɗii Allah yaafike ma, ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ishfa lana ila rabbik. Ala tara, a yi'aali, ila ma nahnu fi, faade ko ko min woni e mum. Fa antaliq. Nelaaɗo maaki mi yaha. Fa ati tahtal arshi. Mi ara mi hewta ka ley koyɗe arshi. Kono min e hoore am mi susta tuggude Allah haala goy. Hiya no mi warrata non. Fa aqa'u mi yana. Sajidan mi sujjana li rabbi. Summa yaftahu Allah. Retti Allahu tefina alayya e an. Min mahamidihi. Allah uddita e hoore an immorde e yettoreeji makko ɗin. Wa husna sana'i alayhi. E moƴƴugol mantugol, maana honno o mantirte, honno o yettirte. Allah udditana lan ɗum shay'an seeɗa. Lam yaftahu, ko udditanaali ɗum ala ahaden hay e gooto, qabli ko adii lan. Allah mi torike on min kadi udditana yoga e muɗum, min e woɓɓe lan jentaade ɓen, ya Rabbi. Summa yuqal, retti o wiya, ya Muhammad. O wiyane ko, yo Muhammad, irfa ra'saka, ɓanto hoore ma nden, sal landoɗa, tu'ta okkeɗa, washfa tefu, tushaffa tefineɗa, fa arfa'u ra'si, mi ɓanta hoore an nden, fa aqulu, mi inna Allah, ummati ya Rabbi, ummati ya Rabbi, ummati ya Rabbi. Fa yuqalu, o jaabe, ya Muhammad, adkhil, naadu, min ummatika, immorde mofte maɗa ɗen, man la hisaba alayhim, ɓen ɓe tawata hasboore alaa e muɗum, lanndataake fus. Naadirɓe min albabil ayman, ka dambugal ñaamaɓal, min abwabil jannati, immorde e dambuɗe aljanna ɗen. Wa hum, kamɓe, shuraka'u nnas, ko ɓe kafidiɓɓe yimɓe ɓen kadi, fima siwa dalika, e dambuɗe ko hinaa ɗen, min al abwabi, e dambuɗe hedditiiɗe. Kamɓe tun naatirta ka dambuɗe ñaame, dambuɗe hedditiiɗe ɗen kadi ko ɓe kafuy wondude hedditiiɗe ɓen. Summa qala, refti o wi, kanko Nelaaɗo, walladi nafsi biyadi, inna ma bayna al maswa'ayni, annde woni hakkunde funnaange e hirnaange, min masa'il janna, e annde woni hakkunde kippe ɗen ɗiɗi dambugal ngal, min masa'il janna, immorde e kippe aljanna, kama bayna Makkata wa Hajara, no wayi wano hakkunde Makka e Hajara, aw kama bayna Makkata wa Busra, maana o fota wa hakkunde Makka e Busra, ɗum ko kippal e kippal dambuɗe aljanna ɗen. Muttafaqun alayh. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, wi jaa Ibrahim, annabi Ibrahim haalno, sallallahu alayhi wa sallam, bi ummi Ismail, ka neene annabi Ismaila on, wa bi ibniha, e ɓiɗɗo makko on Ismail. O wiya tawi kanko turdi'uhu, himo muyninde mo, hatta wada'aha indal bayt, o ardi e maɓɓe haa o waɗi mo ka suudu Kaaba, inda dawhati, nokku, e nde ɗo nokkuure wiyeteende Dawha, fawqa Zamzam, ka hoore ndiyam Zamzam, fi a'lal masjidi, ka hoore juulirde dow. Wa laysa bi Makkata, tawi alaa Makka, yawma idin, nden ñande, ahadun, hay personne, wa laysa biha, alaa Makka ɗon, ma'un, ndiyam. Fa wada'ahuma hunaka, o wallini ɓe ɗon, o hokkiti, o yilti. Wa wada'a indahuma, o wallini takko maɓɓe, jiraban, saakun, fihi, no e nder makkon, tamrun, tamaro, wa siqa'un, e njaram. Fihi, e saakun, fihi, no e nder kun ɗon kadi, ma'un, ndiyam. Summa qaffa Ibrahim, refti sen annabi Ibrahima hucciti, muntaliqan, himo yaha. Fatabi'athu, jokkiti mo ummu Ismail, neene Hajara. Fa qalat, o maaki, ya Ibrahim, ko ayo Ibrahima moodi an, ayna tadhhab, kon to yahata, wa tatrukuna, acca men, bi hadhal wadi, e nde aynde, alladhi, nden, laysa fihi anisun, nde ittoowo wula alaa e muɗum, wala shay'un, wonaa e huunde. Fa qalat lahu dhalika, o landi mo ɗum, o landi mo ɗum miraran, laawi laawi, oya waawaali mo jaabaade sabu yurmeende nden. Wa ja'ala, o wonti wuri, la yalfitu ilayha, o alaa yeƴƴitaade e makko. Qalat lahu, o maakani mo, Allahu amaraka bi hadha, ene ko Allah yamiri ma ya waɗu ɗum? Qala, wi, na'am. Qalat, on sey neene Hajara wi, idan, on tuma, la yudayyi'una, o yeebataa min ɓay ko kanko wi ya accu men ɗo. Thumma raja'at, wallahi no yurmi. Kono wallahi ɓe no hoolori Allah kañum ndaari ɗum. Thumma raja'at, refti o yiltiti. Fantalaqa Ibrahim, sanna Ibrahima yehi. Hatta idha kana, haa ɓa woni, inda saniyati, kan nokku dunkiire, haythu la yarawnahu, nokku ka ɓe sutaaki mo few, o motiti, istaqbala. O fewtini bi wajhihi, yeeso makko ngon, albayta, ka suudu Kaaba, thumma da'a. Refti o du'i bi ha'ula'i da'awati, ɗi ɗo du'aaji. Honɗum? Farafa'a yadayhi, o ɓanti juuɗe makko ɗen. E yo jaka, du'otooɗo ɓanta e juuɗe, ɗum no jeyaa e sababu jaabinanegol. Fa qala, maaki, rabbana, inni, min, ayi, askantu, mi honni, min durriyati, durriya am, bi wadin ghayri dhi zar'in. Hatta balagha, haa o hewti ka sakkitorde aaya, yashkurun, no gasa ɓe yetta e neemaaji maa ɗi. Wa ja'alat, wonti Ummu Ismail, Turdi'u Ismaila, himo muynina annabi Ismail. Wa tashrabu, himo yara, min dhalikal ma'i, ɗan ɗo ndiyan. Hatta idha nafida, haa ɓaa ɗan lanni, haa ɓaa lanni ma fi siqa'i, kon kon ka nder saakun, kon kon ka nder bidon hun. Atishat, o ɗonɗaa, wa atisha ibnuha, ɓiɗɗo makko Ismaila kadi ɗonɗaa. Wa ja'alat, o wonti, tanzuru ilayhi, himo ndaara e kun saakun, yatalawwa, ko ɗum woni himo suno, mo ñirɓindoo. Aw qala, ma o wi, yatalabbatu, ko ɗum woni himo metta kun, himo julnita kun. Fantalaqat, o yehi, karahiyata, ko añuɗo, an tanzura, nde o ndaarata, ilayhi, faade e ɓiɗɗo makko on, sabu satteende nden. Fa ilayhi, faade saakun kun, faade saakun kun. Fa wajadat Safa, ɗum o tawoyi fello Safa ngon, aqraba jabalin, ko ɓurngo ɓadaade e pelle ɗen, fil ardi, ka leydi, yaliha, hikkingo mo ɗon. Fa qamat alayhi, o dari hoore maggo. Thumma staqbalat, refti o fewtiti, alwadi, ka e nde, tanzuru, himo ndaara. Hal tara ahadan? Tawi so yi'ay goɗɗo mo toro ma mo yewtida. Falam tara ahadan, wallahi, o yi'aali hay gooto. Fa habitat, o jippi, mina Safa. Hatta idha balagatil wadi, haa ɓaa o hewti ka aynde. Rafa'at, o ɓanti, tarafa dir'iha, seraaji, ko ɗum woni wudere makko nden, ma waanaare makko nden, ma tiggaare makko nden. Thumma sa'at, refti o yehi, sa'yal insan, no neɗɗo yaarata, almajhudi, tinniiɗo, hatta jawazatil wadi, haa o feƴƴi aynde nden. Thumma atatil Marwa, o ari Marwa. Fa qamat alayha, o dari hoore ɗon kadi, fa nazarat, o ndaari. Hal tara ahadan, taw so yi'ay goɗɗo? Falam tara ahadan, o yi'aali personne. Fa fa'alat dhalika, o gerdini sab'a marratin, laabi jeɗɗi. Awa, qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, woni Nelaaɗo Allah maaki, fa dhalika sa'yun nasi baynahuma. A ko ɗum woni ɗo yiɗi yimɓe ɓen no waɗa sa'yu yahugol jinda hakkunde Safa e Marwa. Ko ñentingol ɗi yaaduuji neene Hajara ɗon. Falamma ashrafat, ɓaawo ƴellitike, alal mirwa, Marwa, e heero Marwa, sami'at, o nani sawtan hito. Fa qalat, o wi, sah, wowlu, turidu nafsaha, himo faandi wonki makko kin, summa tasamma'at, ɓetti o jentiti, fa sami'at, o nani aydan kadi. Fa qalat, o wi, qad asma'ta, gomɗii a nani, in kana, si laatike, indaka, junngo ma, ghawatun, faabo, fa aghis, faabo. Fa idha hiya bil malak, tawi yo kanko neene Hajara jaka mo wondi ɗon e malaa'ikaajo. Inda mawdi'i Zamzam, takko ka ndiyan Zamzam. Accu hakke, musiɓɓe julɓe, ko mi joltini hito ngon ko tawi alaa nanaade kon. Ko e luwaasi mi woni. Haray no luwaayeeɓe hino waaloriɗaa, minen kadi miɗo waaloriɗaa. Ko kulol wata mi fitin. Fa bahata, o wiƴƴiti, wiƴƴitori bi aqibihi, gabitanji makko ɗin. Aw qala, ma o wi, bi janahi, gabitanji makko ɗin ko gootum, hatta zaharal ma'u, haa ndiyan Zamzama ɗan feeñi, ɓulliti. Fa ja'alat, o woni, tuhawwiduhu, ko ɗum woni e himo weeña ndiyan ɗan weendu ndun. Wa taqulu, himo waɗira bi yadiha, junngo makko ngon, hakada ni, himo weeñira ni, ni, ni. Wa ja'alat, neene Hajara wonti, taghrifu ma, himo ñeɗa ndiyan ɗan, fi siqa'iha, ka nder bidon hun makko, tawi kanko yafuru, himo yuppa ɗan, ba'da ma taghrafu, ɓaawo ɗan yuppike. Wa fi riwayatin, no ari e fillayee, himo yuppa ɗan bi qadri ma taghrifu, embere ko ɗum woni no ɗan woni yupporde non. En faami ka. Qala Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas maaki, radiyallahu anhuma, qala an-nabi, annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, rahimallahu, yo Allah yurme, umma Ismaila, neene annabi Ismaila, law tarakat Zamzama, hara o accutuno Zamzama, aw qala, ma o wi, law lam taghrif, hara o ombitaano, minal ma'i, immorde e ndiyan ɗan, lakanat, laatotono Zamzamu aynan, caangol, ma'inan, iloowol. Kono ɓe ombiti ɗan, ko ɗum waɗi woni ɓunndu tun. Qala, wi, fa sharibat, o yari, wa arda'at waladaha, on say o waawi muyninde ɓiɗɗo makko on. Fa qala laha al malak, malaikaajo on innani mo, la takhafu day'a, wota on hulu yeebagol nani huunde watta on, fa inna ha huna, annde ko ɗon baytallah, baytal lillahi, suudu Allah ndun. Yabnihi, ko mahata ndu, hadal ghulam, ko kun paykun, ɓiɗɗo maaɗa o, abuhu, e ben makko Ibrahim. Wa inna Allaha, an Allah, la yudayyi'u, o yeebata, ahlahu, yimɓe makko ɓen nani. Wa kana, laati, al baytu, suudu ndun, murtafi'an, tawi ndu ɓanti, minal ardi, ka hoore leydi, karrabiyati, wano embere dambugal. Karrabiyati ta'tihi suyul, Ko ɗum woni ilol ndiyam ngal hino ara e mayru. Fa ta'khudu, e nangiri ndu an yaminihi wa an shimalihi. Nano mayru e ñaamo mayru ŋappiti yuuli. Fa kanat, nene Hajara laatori kadalika ni hatta marrat bihim, haa feƴƴiri ɓe ɗon rufqatu, e setewol min Jurhum, immorde Jurhum, aw ahlu baytin, ma yimɓe suudu min Jurhum, immorde Jurhum, muqbilina, hiɓe fewtiti, min tariqin, hiɓe iwi e laawol, ka da'i, won iwrugol daa. Fa nazalu, ɓe jippi fi asfali Makkata, ka ley donkira Makka ɗon, fara'u, ɓe yi'i ta'iran, sondu wiiruru, a'ifan, hino wiira ka weeyo. Kamɓe non hiɓe anndi. Fa qal, ɓe, inna hadha ta'ir, annde no ndu ɗo sondu, la yaduru, ndu yiltondirta, la yaduru, wallahi ko ndu woni yiltondirde, ala ma'in, koye hoore ndiyam. La ahaduna, ka aada men ɗo ko woowi kon, bi hadal wadi, e nde ɗo waande, e nde ɗo aynde, wa ma fihi, tawa ala e mayre ma on ndiyam. Fa arsalu, ɓe neli directement jariyan aw jariyayni, ƴoogoowo ma ƴoogooɓe ɗiɗo. Ɓe ari haa ɓe hewti, fa ida hum, tawi yo jaga kamɓe bil ma'i, ɓe dari takko ndiyam ɗam, fa raja'u, ɓe rutti, fa akhbaruhum, ɓe humpiti ɓe wonde ko non woniri, ndiyam no kandu woni weelude ɗon. Fa aqbalu, ɓe fewtiti, wa ummu Ismail, tawi biro annabi Ismaila, indal ma'i, no ka takko ndiyam. Fa qal, ɓe, ata'adhanina lana, a yananay men, an nanzila indaka, nde min jippoto men weera takko ma hoɗen ɗo? Qalat, na'am, nene Hajara maaki, ella ala ko saɗi ko toyi. Walakin, so kono, la haqqa lakum fil ma'i, on mara geɓal e ɗan ndiyam de. Mi accay non, mi okkoray on yaro. Qalu, ɓe ni, na'am, ko en gooto, min mara geɓal. Haray ɓe fotti. Ko e hoore ɗum ɗo ɓe weeri kamɓe Jurhum, annabi Ismaila mawni, jombi geɗal jo e junngo maɓɓe. Haray hatten ɗo, ko ɗum woni darsu 5 on, waɗen pause, yiltoɗen, rewtoɗen ɗum ɗo kadi. Wallahu a'la wa a'lam.